Assalamu alaikum warahmatullah. Bandiraɓe laaroɓe en he Yewende TV, on calminama inde mon e yettode mon. Caggal ɗum garten ɗo kadi he yewtere raɓɓere, yewtere wannode hakkude kotirawo e miñirawo mum. Allah waɗi suka o e mawdirawo makko eɓe gurdi, mais jinnaɓe maɓɓe sankima. Jinnaɓe maɓɓe gorko wurani, jinnaɗo maɓɓe debbo wurani. Eɓe gondi e galle he mawɗo o e miñirawo makko tokoso. Mawɗo o ko debbo, miñirawo makko ɓurɗo famɗude ko gorko. Kono emo yiya gurdam ɗam mawdirawo makko debbo ɗam wuuri ɗam. Mo eto wajade mawdirawo makko debbo, kono o wawa hen ko heewi. O waddidimo e yimɓe woɓɓe ne kadi ɓe jewti ha tambi kono famani, manam kanko o jaɓani, manam dal mo e lawol ngol fewani mawdirawo o. Jooɗi ha jour goto, suka o looti ha laaɓi, ɓorni comci mum, hocci deftere mum no yalta. Mawdirawo debbo o wimo holɗo jahata, o wimo juma paami. O wimo ka juuloyo, o wimo eyi. O wimo yi aɗa jogui deftere, o wimo eyi. Somin juuli ha mi selmini, jinmi ko janngude ɗon seeɗa, mi waɗa du'aw, mi ñagano jinnaɓam ardiɓe ɓe, mi arta. Mawdirawo debbo o wimo moƴƴi, kono sa yeehi wata yejjitam e du'aw. O wimo, suka o laarimo ha ɓoyi, wimo ala mi wawama du'anade. O wimo holko taki a wawakam du'anade. O wi no jirumami ni hande, no gurdam ɗam gurɗa ɗam, eno mbaɗirmi ni sentir bakkatuji ma no kewiri ni. Mi yiɗa wiide miɗa naata juma walla jama miɗama toon du'ano, saabu mi yiɗa jomirawo subhanahu wa taala anda hay waɗi ko jiidumi e ma. Suka debbo o turiɗo no wulla, ko suka o haalimo ko jaabimo, ko suka o jaabimo ko muusimo, ha bandiraɓe woɓɓe nani gulali immi e ɗin galleji gari ɗon, tawi ala mo wondi sona miñirawo makko tokoso. Te ɓe jaggi miñirawo makko tokoso, o wawamo lappude. Donc holko foti mo wadde hana mo muusa ha o jooɗo ɗo mo wulla. Ko ɗum bandiraɓe ɓe goni e lamdade mo, o sali haalde. Ɓe namni miñirawo gorko o ko ɗum o rewti. Donc so serti e ɗi gulali ɗo, mo foti wajade hoore makko, o arta he lawol moƴƴol, walla tawi ko neɗɗo mo wajata ko hoore mum, walla ko neɗɗo mo nanata waaju, kontina he lawol mum. Bandiraɓe keɗoɗe, ko o suka tokoso wi mawdirawo makko, mi yiɗa nadde juma walla jama wiya miɗama toon du'ano, ha jomirawo na anda min e ma sa waɗi ko jiiduɗen, à cause de gurdam ɗam gurɗa ɗam. Bandiraɓe donc batten hakkil ko jagui he gurdam ɗam. Jooɗade no miijo ko arata janggo, an miijanode hoorema est ce que a tawete janggo ɓuuri ɗum. Koye ɓe mbiyata ko kala gurɗo ɗo e aduna he, saɗa maaya duuɓi ɗi mbawɗa tolno fof accat projet ji. Neɗɗo ɗo tolni fof no wiya janggo mi waɗat ɗumen, walla ɓawa janggo mi waɗat ɗumen, walla mo wuuri mi waɗat ɗumen. Te anda ɗum ɗon sa tawete ɗum fewju moƴƴina aduna ma ha mba'ano ko janggo jata. Nda ko janggo so mayde ari kam, tawma ko moƴƴi. Saabu eɓe mbiya neɗɗo kala ko gandantuma hoorema a yiɗa mayde tawma hen, fewju woɗɗito ɗum ɗon, ɓaya anda dey mayde arata. Te nama laaɓi toskampo ko arata. Nama laaɓi guil jibinaɗa haɗo tolniɗa ɗo hande, ñande fof aɗa ɓeyda ɓattade mayde, kono wona aɗa woɗɗito mayde. Ɓay duuɓi ɗi dañɗa ɗi ka kappanaɗo duuɓi ɗi poɗɗade wurdete anda ɗi. Donc ñande fof waɗi ko ustoto hen, ko yahata tan noon te dartaki ara ñalngu ɗum yottoto ɗum foti to yottade. Te kala ko a fewnano ha ngu ñalngu yetti hanti, ɗum moƴƴata. Donc bandiraɓe, ko ɗum woni ko battilanno mon, batte hakkille gurdam hande ɗam. Jawdi aduna no weeli trop, kono jooɗade tan no ridda ko heɓata, walla Allah andi so heɓat walla heɓata, walla ndey heɓata, walla hono heɓirta. Ɗum ɗon fof wajande hoore mum taw ɓuuri, saabu aduna o ko gaso, gurdam ɗam ko gaso ɗam. Te to paaɗen to, sa waɗi toon, sa liggima ɗo ko nafoyanma toon, janggo toon kam haydara gasata toon, haydara.
gasata toon. Ɗum noon Allah waɗan en sutura, hokka en nande he wadde. Allah yaafo en yaafo julɓe fof. Sehil mon Mamadou Gangue arnoɗo yewtande on nde yewtere raɓɓere e Yewendi TV. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.